weltare ɓiɓɓe fulɓe anndo diine maɗa fedde heblo sukaɓe africa weltare tv takkusana yoni to jowol to teccana to awoynada to jiingue to mareysa to lojol to mafondu to ɗalhaya to hudallayi to sinthiane diakiri to agrissa to jokkudi to senoyela to murtode cabbule ko on takkusan juula ha e nder galle alhaja oumar de ha to galle alpha demba umrou sy to likseyba guural yero eko taari ɗum kala ene jeeya e gardini kabaruji men to leydi Mauritanie gendarmerie nationale holliri tigui wadde koko waɗata recrutement koko ƴettata kay ɓen yiɗɓe jeeyede e gendarmeɓe taw ko yaroɓe duuɓi sappo e jeetati ha duuɓi nogas e joyyi ha joni to leydi Mauritanie ko bateau faabu murtannaɓe kañum tigui majji kayne ronka yitede e nder maaje kadde ɗe Nouakchott to leydi Sénégal ma jaaha toon to Saint-Louis toonne ko bateau awa mawɗo kañuma féri kay laana toko so tawi ko awo fina tawa yimɓe nayo kay e jolnoɓe kan laana ko ronkaɓe yitede woni porté dispari to leydi Mali jagorgal leydi ndi kalfinaɗo ko fate jangde o ɓayyini tigui calendrier ko fate examen aji fin de année scolaire 2025 et 2026 kedde Afrique jabboɗen ko Alassane Oumar Mbocco habaruji men joolam jaɓiri ma jaaha to leydi Espagne to leydi France to Venezuela to leydi Grèce ha to leydi Japon bisimilla mone ketki hotodirte joni joni pren pacciren aadi bil aadi salade aadi ɓuuri firtude aadi ceerno Amadou Tijani Diallo gorko mo melga wuuro jinneji wi ko firtata aadi mo adodire jande weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa ceerno Amadou Tijani Diallo ko wittiyanke leɗɗe ko safriyanke safaruji fina tawa gandu bindi laaɓade leɗɗe jaadino ɓalawale danwal kala ceerno Amadou Tijani Diallo ko labde reedu malla ɗo woni ceerno Amadou Tijani Diallo gorko mo melga wuuro jinneji mo tawi oɗo saaha joni to Paris lamarugo leydi France sa yiiɗi jokkodirde e makko mbatta ko 00 336 04 04 66 27 ceerno Amadou Tijani Diallo ne safa rewɓe wonduɓe kista fibirom no gam sitta rewɓe ɗon koɓe sowade rewɓe dartoraɓe e sattoraɓe kala ceerno Amadou Tijani Diallo ne yaran ɓen worɓe ustoraɓe gorago yawɓe yitade koyemen jippiɓe leese wonduɓe prostate kala ceerno Amadou Tijani Diallo e oɗo saaha joni omo yiiti wittoji makko omo yiiti hen leɗɗe ko fate estomac ma no futirno kala so tawi on jokkodiri balle tati mbatta ñamde e yarde kala ko kajeɗa ceerno Amadou Tijani Diallo ene jogui base mum ne tawe to Dakar en tawi ɗon min ñi ko no wiye Abdoulaye Diallo numéro mum mbatta ko 77 714 94 15 gorko mo melga wuuro jinneji base makko ne tawe to Dagana ha to Rosso Mauritanie kala en tawi ɗon sehil makko ɓi nene makko ne wiye ceerno Amadou Dia gorko mo leeraɓe numéro mbatta 77 537 79 28 ceerno Amadou Tijani Diallo base makko ne tawe to Nouakchott en tawi ɗon ɓiyi ko mbatta ko 46 94 21 91 ceerno Amadou Tijani Diallo ko laaɓɗo reedu ko malaɗo woni ko newiɗo sanne sanne mbadden danɗo faade ceerno Amadou Tijani Diallo gorko mo melga wuuro jinneji jambitowo ɓandu musoru ɓandu jaaɗoru ɓandu wuloru koyɗe musoje koppi musoji keceji musoje AVC cardiaque moƴƴijam dogata e ɗaɗi muɗuma donkuɗo yaade juma e jama e jokkoyde enɗam kala holko jokkodirta koye gorel te heeɓe hutortoɓe ɗum jokkodiri e gorel te kolliti oɗo saaha koɓe jambitanno duuɓe kitale kala ɓe mbi'i alhamdulillah gorel te ko kawisaji mawɗi ko haa ko iwru ko to koridinoro ari ko wallude e safrude ha moni kala yiito hen hoore muɗuma gorel te a ittat ko jamireɗa mbaɗa e ndiyam gulɗam aɗa yara aɗa yiito hen cellal ɓandu maɗa ala effet ala rewam ala haydara ko haako tan wocca ko fewna ha feewi aɗa yara ene lawƴa kala ñabbuji gonnoɗe nder ɓandu maɗa an jiɗɗo jokkodirde e tonggode gorel te walla ni site gorel te jangana hoore maɗa ko jangta e gorel te jahata
koto internet a tappa toon www.gorelte.com joni jiya toon ko safrata e ñabboji cuɗotoɗe balli kala so tawi noon ko tongoɗe gorelte jiɗɗa hebde gonɗa koye nder leydi Mauritanie jokkodirta koye Adama Niang ɓuuri andirede Boy Nasa on noon mbatta ko 47 85 20 96 walla so tawi koto sehil baabi gonɗa e ko taari ɗum kala jokkodirta koye Elimane Ndiaye 46 57 85 92 so tawi gonɗa koto kay hayɗi e ko taari ɗum kala jokkodirta koye Acca Keɓe 46 46 48 86 walla so tawi koto Nouadhibou gonɗa jokkodirta koye Seyni Niass mbatta ko 46 53 52 43 so tawi gonɗa koto États-Unis de Amérique jokkodirta koye Abou Sow Kawral Fouta Business +1 34 77 01 56 77 so tawi gonɗa koto leydi France jokkodirta koye Haruna Ngayda 06 50 99 64 43 musidɓe tedduɓe gorelte e jeese men dañen jaama. Kettode kaburuji mon e demgal pulaar Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. jam ñalle mon musidɓe tedduɓe eɗen gone alkamisa nogasi ɗiɗi lewru siilo woni janvier hitande ujunnaje ɗiɗi e nogase jeegom habaruji mon e ɗemgal pular e sewto he ko musidɗo mon sehil mon haali Abouba to karallagal ha mbawon yide en to banggue nate e ɓosojo ko meñi men sehil men Saydou Abouba hono noon mbiruɗen gardidi kabaruji men koto leydi Mauritanie puɗorɗen to leydi Mauritanie noon hono fedde yumman almuɓe e gardugol sokhna Aminata Guissé debbo mo wendu bosoyaɓe fedde nde noon ene heewi kay ɗoftude kala saaha almuɓe janggoɓe Qouranil Karim dusde ɗumen e wallodirde kadi e ɓen seereɓe jangguinoɓe ɓeɗon almuɓe fedde nde noon kala saaha ene heewi wadde guila e bottaji payɗinde no feewi ha e hultinde ɓeɗon almuɓe ɗum noon caggal kayde fedde nde waɗi golle payɗinde no feewi toon to leydi Sénégal guila to ndulumaji ha to wendu bosoyaɓe ha to ɓuulon kaaƴe ko taari ɗum kala hitande hikka nde noon fedde nde joofi tigui ko leydi Mauritanie to leydi Mauritanie noon hitande hikka nde ɓe puɗɗorto tigui ko toon to Likseyba gorgol tawi koto galle Ceerno Cissé taw ko yesso teddugal khalifa diine khalifa galle o hono Ceerno Amasine ja woni noon jaatiga men toon ko Ibrahima Saydou Kane ko goto e terɗe tawi koye mawɓe fedde nde ɗum noon ko ñande nogas e tati lewru janvier woni ñalawma aljuma janggo o ñalawma aljuma janggo o noon délégation ummotoɗo to lewntode Sénégal e ummotoɓe to Mauritanie kala ɓe pottitta koto kay haydi ɗon caggal to ɓe pottitiɗo noon ɓe mbawa yettoyade khalifa diine mawru ngo hono Ceerno Amadou Tidiane Alpha Mamadou Sileyba caggal nde ɓe juurima noon ɓe teddinirimo golle ɗe ko ɗon tigui ɓe jaɓanta Likseyba gorgol so tawi toɓe ummima Likseyba noon ñande nogas e nayyi ɓe payi ko toon to Mbaye tawi ko yesso teddugal khalifa diine wuuro ngo Ceerno Yaya Diam e yesso teddugal Ceerno Mamadou Sy limama juma wuuro ngo tawi kadi woni toon jaatiga mabɓe ko docteur Amadou Guissé tawate to leydi France e oɗo saaha joni mo Allah artiri ɗum toon to Mbaye tawi ala ko addi ɗum so wona ɗeɗon golle ɗum ko ñande nogas e nayyi toon to Mbaye ha joni habaruji men demgal pular to leydi Mauritanie keddoɗen ha joni le 3e bureau de la gendarmerie nationale mo gendi Mauritanie holliri tigui ene tintina haɓra dendagal ɓesgu Mauritanie naɓe ha tengti noon e sukaɓe woni jeunesse yaroɓe duuɓi 17 ha yetti kay duuɓi nogas e joyyi so heewi wonde kay tawi kay ko yiɗɓe aguisade woni tigui yiɗɓe wonde dutto e gendarme aɓe ina nodda kay nde garata joƴƴide dossier ji mumen woni kayitaji mumen candidature tawi toon tawi noon koye nder brigade régional uji e nder ɗiɗo jeune uji tawi koto hakkude leydi ndi ko toon to élega so tawi koto banggue funnague leydi ndi kayitaji ɗi joƴƴinte koto wuuro Ayouna so tawi noon koto rewo leydi ndi ɗum koto attar joƴƴinte so tawi noon ko tawteɓe nder
noccata dossier ji ɗi noon joƴƴinte koto caserne groupement d' intervention rapide de la gendarmerie nationale tawateɗo to leggal tujinina ɗum noon fuddoto ko ñande altine nogas e jeegom lewru gonɗen ndu dartoto ko ñande alarba 4 lewru février hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas e jeegom sanga 17 heures woni 5 heures kikiɗi ko nden dossier ɗi uddata ko ɗiɗo dossier neji woni kon ɗiɗo dossier ɗiɗo kayitaji woni ko namda gaddata ko extrait d'acte de naissance gadda une copie certifiée tawi ko conforme certificat de nationalité gadda diplôme de fin d'étude secondaire équivalent walla ko nandi hen walla gadda photoje 4 d'identité gadda kadi lettre de motivation manuscrit tawi ko lettre mo bindirɗa jungo maɗa walla gadda kadi ko wiyete copie de carte d'identité nationale yataw kadi wona daɓɓel taw tawima kadi tawi so famɗi yataw ko 1,70 ko ɗum woni tawimoɓe namdi woni ɗi neɗɗo taw ko joom darde ha joni ko leydi Mauritanie keɗoɗen galle lamorgo leydi Mauritanie ɓe ɓayyini tigui décret alarba hanki o hollirde kay wonde biteɗo colonel Sissoko Birama noon o nomama délégué général adjoint à la sécurité civile et à la gestion des crises. Colonel Sissoko Birama noon o jibina ko hitande ujunere temedde jeenayyi e capanɗe jeegom e nayyi woni 1964 toon to Magama koto Magama o jibina ko gila hitande 2000 noon ko gila nden kay o angsi o naati ko wiyete sécurité civile o waɗi formation o wanno formation makko noon koto école de protection civile tawateɗo toon to Alger o yalti toon nde o waɗi toon formation makko kanko yaltuno major e nder tigui promotion kay kanko yaltuno major o yalti toon noon tawi kadi ko garata lieutenant woni martaba lieutenant nden o yalti toon noon o noma chef de service de planification par intérim ɗum tugui 2000 ha yetti 2006 caggal ɗum noon o noma chef de service de coordination ɗum wonno ko 2006 ha yetti 2007 caggal ɗum kadi tuggi 2007 ha 2015 noon o waɗa directeur financier administratif de 2015 noon ha yetti 2019 o waɗa tigui ha yetti 2015 ha 2019 o waɗa directeur général par intérim caggal ɗum kadi o waɗa directeur des ressources humaines ɗum wonno ko 2019 ha yetti kay ñalawma hanki o mo noma kanko wonno directeur des ressources humaines kanko colonel Sissoko Birama noon o waɗi formation ngaji kewɗi no fewi stage uji kewɗi ko kanko kay laati premier officier de corps nomaɗo kay délégué général de la sécurité civile et à la gestion des crises adjoint délégation générale de la sécurité civile et de gestion des crises toppiti tigui koko fati kay guilay organisé et coordonné et wadde évalué en concertation avec les départements concernés des actions de prévention des risques woni tigui wawde kay falade walla musibaji jayaji e secouraji kay so tawi catastrophe waɗi wadde kadi participer à l'élaboration et à la mise en œuvre du plan de secours et de protection civile participer kadi à mission de maintien de paix walla assurer la formation des personnels chargés de sécurité des établissements publics ou privés ko poste kewɗo fayida no fewi e gueɗe kewɗe goɗɗe kadi oɗon poste ne halfina ɗum eɗen mbiya tan nde o jogorto ɗum jaam ha joni ko leydi Mauritanie keɗoɗen to leydi Mauritanie Aminata biteɗo Amdiane ha toon to Tulel biteɗo Aminata Yahouba Soumaré o ɓuuri lollude ɗon ko Aminata Koundio o waɗama tigui officiellement investi o wakkima kay o wakkama lefol tawi ko lefol gardigu mairie commune maire mo commune mo Tulel ɗum ko alarba hanki no gasi go lewru janvier hitande ujunnaje ɗiɗi e no gase jeegom o laatima noon debbo gadano kay wonde maire commune mo Tulel o lomti e poste he noon ko biyetenoɗo Sal Souleymanou Demba gonnoɗo kay e deuxiéme mandat mum tawi ko yalti aduna ko guila ñande no gasi go lewru octobre hitande ujunnaje ɗiɗi e no gasi joyi ine tawtora cérémonie noon hol préfet mo Makama wondude autorité ji administrative e sécuritaire diwan o kala e ardiɓe aadaji ardiɓe diine hewɓe mbawi tawtorede oɗon cérémonie ha joni ko leydi Mauritanie keɗoɗen Amadou Tijane Thiam kañum woni ministre des mines de l'industrie mo leydi Mauritanie o darima alarba hanki o yeeso sarɗeji nder jakka gendi leydi ndi to Nouakchott o jaabima toon noon o jabtima toon namde kewɗe no fewi woni ko wiyete question oral ngal ɗen namde noon ɗe sarɗiyanke biteɗo Isselkou Baha ko namdinoma ko fadde kay e gonka
oɗo saaha joni ko fate secteur mo halfina woni min e industrie e eɓɓoje kay eɓɓoje kay ɗeɓe jogani oɗon secteur kanko Amadou Tijane Thiam noon o holliri kay en détail dendagal kay o holliri en détail kay dendagal réforme aji woni kesamago kay gaddago kay e oɗon kay koɓe gaddi e oɗo saaha joni e oɗon secteur woni mine e l'industrie o addi no nguuɗo o addi ɗum noon o addi nguuɗo noon ko addi kay e nder secteur he ha ɗum kay ɓeydo garɗude yadude e jamanu o holliri kadi wonde hoorejo leydi ndi ma Cheikh Al Ghazouani ne watti hakkille mum no fewi e oɗon secteur tawi ko min e industrie dendagal ɗon namde ɗe o namdona kala o wawi jabtade ɗum tawa kadi e jabtugol ene deeƴa e hakkille kanko Tijane Thiam noon o jabtima namde ɗe kala mbiɗen hano hannitni e ngan sanga noon teskama kadi député ji ɗiɗi noon dugdi to noon dugdi hen no fewi kay yeeso ɓen goni no député biteɗo député Chérif Wula Mohamed Lamine Limam e député biteɗo Yahya Wula Louta ɗiɗo député ji ɗiɗi noon teskama tigui ɓe mbaddi toon duko kay sokku e nder suudu sarɗeji he ha kay sarɗeji goɗɗi mbawi hedde hakkude mabɓe ko adi kay koɓe pindira ha joni habaruji men demgal Pulaar to leydi Mauritanie ha joni e nder jonde jagorɗe joɗinode alarba hanki o nomination ngaji kewɗi mbaɗama toon e nder ɓen nomaɓe ɗon ko ɓuuri teskinade hen ko biteɗo Aissata Alassane Gayda o ɓuuri lidde noon ko Aissata Alassane Gayda ko ɓi Alassane Gayda ko ancien maire mo Jowol kanko Aissata Alassane Gayda noon o ɓuuri lorlidde ko Ami Gayda o jogui kay ko licence en gestion des projets ko kanko tigui woni nomaɗo directrice adjointe de la direction du loisir et de l'animation des institutions de la jeunesse o basi noon koye on direction noon basi tigui koye ministère de la jeunesse ko noon kadi biteɗo Ceerno Baro no mama directeur général de l'agence numérique de l'État on noon basi koye ministère de transformation numérique et de la modernisation de l'administration biteɗo Mohamed Ahmed Salem Rar on no mama directeur général kanam o lomti noon ko jaaɗo retraite nomination ngaji kewɗi goɗɗi kadi mbaɗama e nder jonde he ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen yen ha toon to 3e gouverneur mo région de 3e biteɗo Idrissa Demba Korera o erima dendagal kay ɓen yilotoɓe kanŋe woni ko wiyete les orpailleurs tawteɓe e nder ndeɗon fande ha tenti noon to kerol hakkude leydi Mauritanie e leydi Algérie nde duttoto tigui jatire ɓawa kay goɗɗito kerol hakkude leydi ɗiɗi ɓe goɗɗito noon e nokku kay kene qime ha kilométre uji sappo ɓe goɗɗito kerol ngol kay guila ɓe nadde e nder leydi Algérie tawi ɓe tinani ɓe darti noon teskama kay ɓe ndento ngol ɗon kerol hakkude leydi Mauritanie e leydi Algérie ko yontere wotere noon o rokkiɓe kay ultimatum o ko yontere wotere kay ndeɓe goɗɗito ngol ɗon kerol haalaɓe kanko gouverneur o noon o yettima kay ha e oɗon nokku kay taw koto kanŋe ƴewete tawi woɗɗani kerol hakkude Mauritanie e leydi Algérie o arani goto noon omo ardi toon e commandant de zone militaire biteɗo colonel Cheikh Wula Sidi Boya ko on tigui woni mo ardi toon ha joni habaruji men e ɗemgal Pulaar to leydi Mauritanie ha joni leydi armée leydi Mauritanie ɓe kolliri tigui wonde ɓe majjira bateau tawi ko bateau de sauvetage woni bateau Faabu ko bateau noon militaire janoɗo kay faaboyade caggal kayde bateau goto tinani woni en détresse woni tigui e caɗele caggal nde on bateau noon ɗum ko wonno tigui ñande jamma talata ene wiyata alarba hanki o caggal kay nde o yeehi dandoyde oɗon bateau ko nden tigui kanka bateau ka ronka yitede jiilaw mawɗo noon noɗo waɗa laaɗi diwoji kay nana mbeeye e maayo he yiiɗademo ko noon kadi guila bateau ji nana jiilawmo ko noon kadi koninkoɓe kay tawteɓe leydi nana jaaha tigui e fongoje kay maayo ngo tigui gam yiide kay ƴewde so tawi holto jiyatamo kanko bateau o noon oɗon bateau noon biteɗo Arkina ko bateau garde côte o yano mbiɗen ko faaboyade bateau biteɗo Maxime Bokkera on noon jiibino koye caɓeleje gawoje ɗum wonno koto 3000 marin to Nouakchott to banggue nord ouest woni to banggue rewɓaɗo hirnangue kaggulade mo Nouakchott woni port d'amitié de Nouakchott bateau o noon oɗo saaha joni kay ene jolni kanko bateau majjuɗo ka
ha e ka jolni dadiɓe koninkoɓe jeeɗi ɗon tawi ko koninkoɓe faabo woni tigui le garde kotam eɓe jiide oɗo saaha joni jiilaw cattuka no fewi ha joni habaruji men demgal pular sen ummima to leydi Mauritanie ko to leydi Sénégal paden to leydi Sénégal Ousmane Sonko kañum woni hoore jaggoɗe leydi Sénégal o waɗi présenté o holliri tigui plan spécial d'investissement et de financement tawi ko période hitande ujunnaji ɗiɗi hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas e jeegom ha hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas e jeetati woni de 2026 ha 2028 plan o noon o tugni tigui ko yiya toɓɓe tati tawi ko toɓɓe mawɗe no fewi ma en gartu e oɗon kabaru ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen ko ñande aset nogas ene yiya lewru janvier 2026 ko ñande en tigui wonata ñalawma tawi ko ñalawma uddidogol jeere liɗɗi hesere tawi tawtede toon to Thiès woni ko ɓe mbiyata MCP woni marché des poissons de Thiès comité régional de développement woni CRD joɗima batu mum heblanade kay ko fate oɗon cérémonie uddidgol ndeɗon jeere ardi batu ngu noon ko adjoint gouverneur de la région de Thiès chargé de développement hono biteɗo Aboubacar Sadika Niang jeere nde noon ko jeere hesere yadude e jamanu gardude yadude e jamanu ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen jeen ha toon to Saint-Louis ɓesgu ɓen tawateɓe to guet ndara ene tawe tigui sunare mawdu no fewi e fayde mawdu no fewi ko bateau awo kay caggal kay nde bateau awo felmi lana tokosa tawi ko lana gawanno ko awo fina tawa caggal ɗum noon on bateau ko ɗon dogui lana feɗaka ka noon yimɓe e nder wonnoɓe lana ka hen yimɓe nayo kay e oɗo saaha joni ko ronkaɓe yitede ko majjuɓe melew kay woni ko wite porté disparu bateau noon o feeri tigui o feera koye saaha kay wonnoɓe nder bateau wonnoɓe nder lana fina tawa ka ɗanino ko ɗon tigui bateau o felmiɓe Allah e felmande nde mawnude noon ko ɗon tigui laaɗel nguel maguel hippi wonnoɓe hen ɓe noon ko hen kay tato kay ɓen hen tato kay wonnoɓe hen kay hen tato walla ɗiɗo kay mbawi tigui yaltude hen nayo heddiɓe noon ko ronkaɓe yitede woni ko witeɓe porté disparu ha joni ko leydi Sénégal keɗoɗen BRS ko brigade régional de stupéfiant cetal noon dadiɓe haɓade ko fate drogue ngal cetal noon tawetegal to Fadiga ɓe kolliri Fatiga ɓe kolliri tigui wonde ɓe teeɓima ɓe kolliri wonde ɓe teeɓima ɓe mbaɗi teɓande mawde no fewi tawi ko drogue ɗum wonno ko ñande altine ɓennuɗo e nder falde to wiyete Karanga Ba ɓe jiiti to noon ko koliji tati drogue eɗin koliji tati noon e peesano gas 7 kilo e moto Jakarta dimdunoɗo drogue o kay dimdunoɗo drogue o kay nde on kay heeɓi fattangue kanko dimdunoɗo oɗon drogue kay nde o tini dadiɓe ko ɗon o heeɓi fattangue kay furtade o ɗacci drogue o e moto o kala caggal makko ha joni ko leydi Sénégal keɗoɗen jen ha toon to Kolda alkamisa subaka hanki kay alkamisa subaka hande ko accident musɗo waɗi e nder hakkude wuuro ngo woni to centre ville ko tracteur goto noon dimdunoɗo ceenal kañum feeri moto goto tawi oɗon moto noon ko babiraɗo ene jolluno sukaɓe mum ɗiɗo ɓe noon hen goto ko ene yaara duuɓi 4 ɓurɗo mawnude o ne yaara duuɓi 2 yaara duuɓi 4 ɓurɗo mawnude ko duuɓi 6 ɓurɗo famdude o ene yaara e duuɓi ɓurɗo famdude yaara duuɓi 4 caggal nde o feeriɓe noon cukalel tokosengel duuɓi 4 ko ɗon e ɗon hawre Ela Diallah mawɗo seeɗo o jaaro duuɓi 6 awa tigui so cuuɗi cafrirde koye lawol tigui o hooti e joomi ko accident o waɗi noon koto croisement to ɓe mbiyata Chérifa Gundum nokku o noon ɓuuri andirede ko garage Mbam waɗɗani kay station essence conducteur woni dognowo tracteur o noon nana nanga kay e mbadi nana mofta kay waɗama e oɗo saaha joni e mbadi tigui garde à vue mo tawe e juuɗe justice ha joni habaruji men demgal Pulara sen nommima to leydi Sénégal koto leydi Mali paɗena jagorgal leydi Mali kalfinaɗo ko fate jangde o ɓayini calendrier détaillé ko fate examen ji fin de l' année scolaire 2025 2026 wonande nde woni kilay kawguel kay ko fate CAP noon woni certificat d'aptitude professionnel kawguel mum noon waɗata ko koye nder mi woni hakkude lewru mai kawguel TP ko ñande sappo woni tigui travaux pratique ɗum ko ñande 11 ha ñande 15 lewru mai hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas e jeegom so tawi ko épreuve bindolngol woni écrite ko 16 ya nogas e tati lewru mai 2026 so tawi noon ko DEP woni diplôme d'études fondamentales
Sénégal diplôme mo élève gadana ito dañje ɗum noon ko kawgel ngel waɗata koye nder darorde lewru juin so tawi ko EPS kawgel EPS ngel ɗum noon waɗata ko seeɗa ko adi lewru juin sabu ko 11 ha nogas e tati lewru mai so tawi noon ko kawgel écrit woni bindol ko ñande tati lewru juin ko nden waɗata oɗon départ so tawi noon ko BT woni brevet technicien noon so lycée technique professionnel travaux pratiques o noon woni TPO ko jeetati ha sappo e tati lewru juin 2026 tawi ko kawgel bindol woni écrit ɗum ko sappo joyi ha sappo e jeenayyi lewru juin 2026 so tawi noon ko baccalauréat technique et professionnel noon koye lewru juin ɗum waɗata éducation physique o noon woni tigui woni EPS ko jeenayyi ha sappo e ɗiɗi lewru juin 2026 so tawi ko épreuve écrite o noon ɗum ko nogas ɗiɗi ha nogas joyi lewru juin so tawi noon ko kawgel bitege IFM woni institut de formation des maîtres ɗum noon ko hakkude lewru juin e lewru juillet ɗum waɗata so tawi ko EPS o waɗata ko sappo joyi ha sappo jeetati lewru juin so tawi ko oral ondude pratique ko nogas ɗiɗi ha nogas joyi lewru juin so tawi ko kawgel écrit woni bindol ko nogas jeenayyi ha tati lewru juillet 2026 so tawi noon ko santé agro pastoral ɗum noon TP BT santé o waɗata ko tigui écrit mabɓe ko ñande nogas juillet ha nogas e nayyi lewru juillet so tawi ko pratique mabɓe ko nogas jeeɗiɗi juillet ha sappo lewru août so tawi ko BT agro pastoral épreuve mabɓe écrit waɗata ko ñande jeeɗiɗi ha sappo e goho lewru septembre hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas jeegom ko ɗi tigui lelori calendrier ko fate examen ji année scolaire 2025 2026 nder leydi Mali ha joni ko leydi Mali keddonen alkamisa hande nogas ɗiɗi lewru suilo 2025 fuɗɗima kay atelier de validation ko fate guide de saisie et de confiscation woni tigui jonde yidde kay yurnitade e valide deftere windande kay tawi ko tugnorde ko fati tugnorde kay holno justice kay waɗirta saisie woni tigui fawirta jungo mum e confisque fawirta jungo mum e tettude kay jeeyiji e ngaaluji ɓen tumaɓe kay mbuñari walla dirtinde ngaaluji leydi jonde nde noon jooɗi koto hôtel biteɗo Maeva Palace ine tawtora jonde nde noon biteɗo Oumar Traoré kañum woni directeur général de l'agence de recouvrement et de gestion des gestion des avoirs saisis ou confisqués wonde kanko woni tigui ko wiyete directeur général RAGACSC wondude Olivier biteɗo Olivier Cibola on ko représentant du PNUD ɗeɗo deftere noon tugnorde kay ne tawe hen kay luwaji kesi code pénal malien yidde laamu koy oɗo saaha joni ko ɓeydude kay hessitinde e kay haɓade ko fati mbuñari e brodinirgol ngaaluji e nder leydi he kabaruji men kedde Afrique jabboɗen ko musidɗo men sehli men Alassane Oumar Mbodj Alassane Oumar Mbodj salminama en calmitima Ghali Abouba en calmini dendagal hettiyankoɓe Ayaw TV kawri men ɓuttimtude e dongre Afrique e ñalawma hande o puɗɗoɗen ko leydi Côte d'Ivoire toon de ina wayno président Alassane Dramane Ouattara ƴettiri kay ñande alarbaɗo nogas ko lewru suilo ujunaji ɗiɗi e nogas e jeegom taw kadi ko ƴettidde Robert Mogre Mambe taw kadi yo won gardiɗo hono jagorde leydi Côte d'Ivoire ngal ɗo kay tawde ko teddugal wonande kadi ko nomination kesso pul wonande kadi ko caggal kay lewru nde kanko heeɓi pol ko kay ɗum tawi ko taw landa makko rassemblement des foutistes pour la démocratie et la paix woni RHDP wonande kay ɗin élection ngaji jewtunoɗi ɗi ko fati kadi e ɗin taw kadi ko sardiyankoji ɗum no bonɗo toon to leydi hono Côte d'Ivoire ko nden tigui e on saaha o wawi kadi kono toɗɗade oɗo yo won gardiɗo taw kadi ko jagorɗe mabɓe wonande kadi tawde ko leydi mabɓe toon to Nigéria ena wonde ko ɓuuri 150 taw ko fidel ɓen isayankoɓe e ɗum waɗanoɓe taw kidnappé e ɗum noon e weekend e nder kadi église aji tati taw kadi ko bonnude kadi taw kadi ko jonkinoɗi no feewi e wonande kadi taw koto diwan Kaduna e nder banggue rewo ɓañongo hirnangue Nigéria police nigérienne wawi kadi kon tengtinde ñande talatare nogas ko lewru suilo ujunaji ɗiɗi e nogas e jeegom e wiide wonde kadi ɗum no dey ko incident mawɗo ɗum noon waɗi toon
noon e oɗon tawkata ko nokku caggal kay ɓe mbaɗi tawkata ko ñalawma kuuɗo aɓe kadi mbaɗa kadi wonɗen kadi e giilaw e wawde kadi yewtude wonɗen ɗum noon ne wayno kadi ɓeeɗo kadi diftaɓe toon ɗum noon kadi ko taw kadi ɓe toɗɗi tan ko ɓen taw ko isayankoɓe ɗum noon e ɗin tension ngaji mbaɗi toon de Nigéria tawno wonde kanko gardiɗo hono leyɗele dendu Amérique Donald Trump o wawino kadi tengtinde walla kadi wonde hono bayyinago wiide wonde kadi lebbi nanɗo taw kono ɓenni o wawi kadi wiide wonde ko waɗa toon e isiyankoɓe ko hunde nde ganduɗa hoorema fotade wonde e wayno ɗum noon o tension ngaji noon mbaɗino toon kunde isiyankoɓe wonɓe toon e Nigéria wonɓe toon ɓe e hakkude mum kadi e gouvernement tawde ko leydi ndi ɗum noon e wayno toon to hono keñani ene wayno oɗo saaha kañumenne ko gueɗe ɗe ganduɗa hoorema ko gonɗe toon ɗe ene wayno dey ko fatide ko fati noon e oɗo gadi tawde ko gueɗe mbaɗanno toon massacre mawɗo bonno toon to Sakola ɗum noon koye gila e avril ujunaji ɗiɗi nogas e tati taw kadi koto kadi yimɓe kewɓe noon tawama e nder taw kadi ko dundu ɗum noon woɗɗani taw kadi ko malandi e nder taw ko banggue cotte taw kadi ko keña toon e ɓalli taw ko ɓen rewannoɓe e ɓen iseyankoɓe taw ko koye cuuɗi mabɓe taw kadi ko kuftodinde taw de la bonne nouvelle ɗum noon ko Paul Massanger ene wayde ko pasteur ko ceernaji mabɓe boyanoɗo kay ɗum noon kamɓene ha ɓe keyɗa ɓe donka koɓe ñaami haɓe mbaɓe mbi wonde kala o wi soɓe mbaɗi noon ɓe dewri noon kamɓe tawi diineji mabɓe ɗi ma mbaw ko fottoyde e Isa ɗum waɗi noon ko ɓuuri 100 e capanɗe joyo taw kadi ko temedere capanɗe joyyi taw kadi ko ɓandu wawi hono yiyete toon ñande aljumare noon ɗum noon e nder procès mbaɗaɗon taw kadi ko wonande kay toon to Mombasa ene wayno goto e ɓen taw kadi ko tuumade ene waɗa hono ɗen gaɗe biyete hono Paul Massanger e kanko dey o wawi kadi hono ñaawede toon ɗum noon ko fati kadi e ɗeɗon gueɗe e ɗum noon ɓe mbawi kadi hono bayyinde ɗum ko ñande talatare nogas lewru siilo ujunnaje ɗiɗi e nogas e jeegom Ghali Abouba ko ɗum tonguidan habaruji men e dongre Afrique ñalawma hande o taw wona koye dande musidɗo moon Alassane Oumar Mbodji ko Sando ngam weltare Ayawood TV. Alassane Oumar Mbodji golle ma jooɗi peewi ko anuddi kabaruji men e nder dongre Afrique takkusan juulama ha to galle ceerno Amadou Tidiane Alpha Mamadou Siley Ba to kay hayɗi ko on takkusan juula ha to galle ceerno Abdourahmane Dia to PK Nouakchott ha to galle ceerno Yaya Ba to Richard Toll ko on takkusan kadi juula ha to galle Chérif Aɓe toon ha to Thilone e ko taari ɗum kala kabaruji men joolam jabberi puɗɗorɗen ko to leydi kabaruji men joolam jabberi puɗɗorɗen ko toon to leydi Espagne on teskama toon tigi bilan tawi ko bilan kay halkinoɓe accident ji treji ɗiɗi pelɓonirnoɗi toon tawi koto banggue worgo leydi Espagne bilan o kadi ñalawma hande o ɓeydima no fewi saabu mayɓe ɗiɗo kay jiitama tawi ko mayɓe hesɓe ɗiɗo jiitama ene cakkino e less waggoji ɗiɗon train ngaji ɗiɗi jandi ɗum noon ko alkamisa hande o ɓe jiita ɓen ɗiɗo noon so gente bilan joganoɗo e ñalawma hande o bilan ono yaara 49 e joyo yimɓe wasɓe hen pittali men tawi koɓe goskiji men jiita koto leydi France paaɗen marine national woni koninkoɓe ndiyam kominkoɓe ndiyam woni koɓe ndiyam tawateɓe de leydi France ɓe pawi juuɗe mabɓe kay e bateau dimdanoɗo pétrole bateau dimɗo pétrole woni ko wiyete pétrolier umminoɗo kay to leydi Russie e nder maaje ɓe nanguima noon ko nder maaje méditerranéen eɓe cikki noon koye bateau ji kay guerre contre leydi Ukraine ka jeeya ko Emmanuel Macron e jaati gardiɗo leydi France kanko e jaati ɓayini oɗon kabaru e hello makko witengo X koto Venezuela paaɗen debbo gonɗo hoorejo leydi Venezuela par intérim biteɗo Delcy Rodriguez omo tijja kay jillu makko toon to Washington tawi o noti to ko bismango woni invitation Donald Trump hoorejo dow laaci dentuɗi Amérique hoorejo leydi Venezuela no wayri nadde dow laaci dentuɗi Amérique no fewi visite officielle hoorejo leydi Venezuela e nder dow laaji dentuɗi Amérique wayri kay ko gila hitande taw ko visite officielle ɗum wayri ko gila hitande ujunere e temedde jeenayyi capanɗe jeenayyi e nder tawa ko biyetenoɗo Carlos
André Perez kanyuma e ngan sanga wonno hoorejo leydi Venezuela o joddino non koye George W Bush père woni George W Bush mawɗo o ko kanyuma e ngan sanga wonno hoorejo leydi France ha joni kono wonno hoorejo dow laaci tentude America ko ha joni koto leydi Venezuela paɗen laamu Venezuela ɓe koliri tigui ɓe goppiti ha laaɓi yo yaltu kaso e suma Edouard Gonzalez noon ko Ismail Gonzalez ko ɗaftodirannoɗo e Nicolas Maduro e sumgoji hoorejo leydi kanko ni wiyata wonde ko kanko heeɓi polgo e siko makko noon e siko makko noon biteɗo Rafael Tudares koko nangano gila nden kayne soka o woppitama ha laaɓi oɗo saaha joni omo foofa kenala lakkitare koto leydi Grèce paɗen alarba hankinogas e goho lewru janvier toɓoji kewɗi ndiyam tawi ko jaaduɗi e keneli mawɗi no fewi keneli dogoji kay ha temedere kilométre kala waktu ɗin tigui woni ko mabɓi toon e nder leydi he ha tengti noon toon to Atena yimɓe ɗiɗo noon teskama mbasi hen pittali men hen goto ko dadiɗo mo garde côte keddiɗo noon ko debbo koɗɗo e nder leegal gotal ɓe ɗiɗo mbasi hen pittali mabɓe pittali mumen matériel kewɗo kadi laamu ngu holliri tilfima hen koto leydi Japon udirten kabaruji men central nucléaire ɓurɗo mawnude e nder windere he kala tawate ko toon to leydi Japon on central noon koko dartino golle mum kay gila tsunami ta bannoɗo toon gila alarba hanki o noon nogas e goho ɓamtuno golle makko caggal waktuji seeɗa kay ndeɓe kuɓɓi acteur ji makko ko ɗon tigui systéme alarme tawi ko systéme alarme tawi tigui alarme du systéme woni surveillance woni tigui e ƴigde ene ƴiiga ko ɗon tigui ɓe dartini tigui oɗon central firti tigui oɗo saaha joni golle ɗe puɗɗitaki ñalawma hanki o musidɓe tedduɓe gasi ha laaɓi cer ko ɗum ɗo wonno komin tonga noon habaruji mon e ɗemgal Pulaar e sowte ko musidɗo moon sehil moon Haali Abouba to karallagal ha mbawon yiide en to banggue nata mo sojo ko Saydou Abouba ketkima tawi ko Robina Afrique Asama Mar Mbodj ketkima alaki jaam yo jaam Allah jogomi jogo on